assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe Pin TV on calminama artude o kadi gam waɗande moon ko jiɗɗon ko woni people aji men ɗum noon moni kala e moon ɗo wawi wonde kadi on calminama Thioman to ganduɗa to woni to caméra o Ali Fall to technique en calmini caɗɗo walo joni joni garen e titiraji men people aji hannde tigui ene jeeya e hannde kamin jogori yewtude e people aji men woni Elhaji Ndiaye PDG mo 2STV kañum jabtima e kongi ɗi ganduɗa noon holde tigui noon o riwri Pape Alé Niang to 2STV ko sababude mo wonde Sonko mamin jañi hen ko ɓoyata Gabriel Kane ko féministe keftinaɗo e nder leydi Sénégal konko Gabriel Kane omo o hollitama tigui noon o saaha omo jogui caɗele to banggal golle makko ko sababu noon ko wallata Adji Sarr en keeɓi jokkodirde makko mamin gartu hen joni joni ko ɓoyata ha joni e people aji ɗi toto ganduɗa to woni to Côte d'Ivoire yontere nde kala ko noon ko ganduɗa ko woni polémique hakkude Siré Dié woni noon international footballeur Côte d'Ivoire ivoirien oɗon keftinaɗo no fewi e banggal fukko koyngel wondude o mo ganduɗa woni José noon ko jimowo o saaha noon ko polémique mawɗo hakkude mabɓe noon wona to ganduɗa to woni to Côte d'Ivoire mamin gandin moon holko saabi ɗum ko joni joni wonata so weeli jomiraɗo noon tigui Ibrahima Thiombane ɗum ɗon ñañen ko ganduɗa ko woni nder people aji men omo ganduɗa noon woni Elhaji Ndiaye noon haali caɗele hakkude makko noon e TFM ha tenti noon jaɓtade omo ganduɗa woni Pape Alé Niang ko e nder émission noon ngaalu mo hammeli o huttidirno konko Elhaji Ibrahima Ndiaye PDG mo 2STV omo hollita tigui noon caɗele hakkude makko e TFM ɗum koko ɓooyi saabu noon ɓe gaccani haydara e 2STV personnel presse 2STV foof ɓe nawi kono haɗani ɗum wawa yandinde ko ganduɗa ko woni golle ɗe ha kaɓe gone e dow mumen e wiide makko noon o arti ko ganduɗa ko woni signal mo TFM noon wujjano e mabɓe kala saaha no bonna golle mumen kanko noon Elhaji Ibrahima Ndiaye e wiide makko o saaha noon gueɗe ɗe foof nane juuɗe lawol te mo accu kadi ɓe mbaɗa golle mabɓe no hantini nde tawno TFM koko ɓooyi tampinde 2STV kena ɓuura noon yimɓe sappo e jeenayyi nena toon to ganduɗa to woni to TFM taw noon ummi toon koto 2STV ha joni e konngima ko konko Elhaji Ibrahima Ndiaye omo hollita tigui noon rumeur aji jeehoji wonde ne hollite wonde noon omo ganduɗa woni Pape Alé Niang koko rewa to 2STV sababude noon ko wondi e Sonko walla ko Sonko o nanganta junggo konko noon Elhaji Ibrahima Ndiaye omo hollita tigui noon ɗum woɗani ɗum noon jehen kettoɗen konngimo ko e sangane o holkite omo ganduɗa woni hammeli e émission mon ngaalu nden toɓɓede saabu mbaɗi kalɗen ɗum tan ko actualité te min gandi kadi aɗa wawi yewtide yimɓe foof te ɗum ɗo kadi ko joljole kono noon won yooɓe won goto e gollodiɗoma mo ndiwɗa ɗum ko saabu ina ɓatti Ousmane Sonko ɗum ine wawi aɗa wawi ɗum go an aɗa andi ɗum ko fenani Ousmane Sonko a fait 14 il me l'a même rappelé il a fait 14 passages o waɗi 14 passages sappo e nayyi passage 2 ko heeɓe passage uji ko o meeɗani ɗum hebde chaîne télévision goɗɗo ono onon gandi o yehi ko gotol yeehi Papa Alé waɗimo invité Sen TV o ruttaki kanko hoorema ko waɗi kam ɗum rappelé o yeehi Walf lawol gotol kala ko Allah rokkunomo e ɗumanaji ɗum ko minen enen mbaɗimo lancé enen mballimo par ce que ko opposant c'est tout à fait normal Papa Alé mi riwrani ɗum onon ɗo noon gandi par ce que Ousmane Sonko no waɗa beele lele que Sonko machin Mariam Ndiaye nagam d' abord ko adi foof ko neɗɗo a wawi liggade entreprise ko yewtano e nder garta jaltaɗa haala Papa Alé wona e neɗɗagal jeeya Papa Alé mi riwi ɗum laaɓe tati ko onon garti ɗum gandanol ngol o waɗɗo invité Latif Coulibaly mi tinani mi anda ene yaltini livre mum commercialement foti ko yobde publicité livre mum yaltine comme les autres mais ko wayno livre Latif Coulibaly ene waɗi coow mbiɗa jogii ko wayno entreprise mbaɗ ɗon télévision mais tintinani wima ya o waɗani ƴetti bagage makko yeehi nartirani
ko mariama ndewi en bon wallumo nangam e nangam wat gueɗe kewɗe mboɗo ndaara mo waɗa o sikkata ko ɗon soppojol o min mi ko mbiɗa joni ko star ala chez moi a liggo tan gonden sa salima ligade sa wonani neɗɗo min mi wahlo wona jinne eyyi min kamɓe no ɓe jara walla ɓe jayino ɓe mandila min mi mandila mi yarani min gila jibinami ko mandila ɗum ɓe jaahi gila jibinami ko mandila komi ceɗɗo tan ko mandila sa adi komi anda tan minne mi togñat jibam weno mbaɗani gueɗe goɗɗe hen nani hen takimi riwdemo par ce que min gandumi ko sa wonde ene ɗo min meeɗi noddemo gotol min cohlimo o yimi mboɗomi Arabie Saoudite Makka ɓuuri jaam ana ɗo ya Makka e goto amen sinani o yino ɗon o waxna ko pourtant waxna ko diw mana ko mais moi le billet que tu as eu là c'est le billet de 2STV hay soko 2STV rokkama billet o ko indema woni hen ko sabunde 2STV dokkaɗa billet o anani mais kalanani kono mi nodduma je suis en Arabie Saoudite j'ai coupé noddumi l'ambassade de l'Arabie Saoudite mbimo noon vous fichez de ma gueule c'est ça votre islam il travaille chez moi et vous lui donnez un billet nous on ne sait pas on l'a amené c'est 2STV on lui a donné le billet il est parti c'est à lui de venir vous dire au revoir ko jiitani e ɗum o wiya mes o ƴeewa men technicien men caméraman il va aller en Gambie on jii o yeehi to oɗon wiyatno ya Jammeh qui m'appelle moni way man kay ya papa ale kay mi ngi fi j'ai jamais été au courant ko welimo waɗata omo waɗa soppojol o sikkimata o ɓe lappi ɗi defa yefo dof ça ne marche pas ko ɗum tagi mi riwdemo te so yo holli papier mo mbaɗirmomi licence o yo hollu to ko mi riwdam mi haalata mi winumo mi haalanta e goto yo hollu so tawi Ousmane Sonko yo hollu wonko wone kayite ko waɗi ko mbimomi de par rapport à son contrat waɗani ɗum respecté ɗum wonno kongi Alhaji Ibrahima Ndiaye ngam jaftade mo ganduɗa woni Pape Alé Niang jewten e ko ganduɗa ko woni people goɗɗo mo ganduɗa woni Gabriel Kane féministe haɓantoɗo rewɓe kala ha tenti noon debbo kala joguiɗo caɗele omo daro hen darde tidde ha tenti e Adji Sarr konko Gabriel Kane on saaha noon hollitama ko joguiɗo caɗele e golle makko ɗum noon kene ɓuura lebbi tati o yoɓaka konko Gabriel Kane noon jomin jokkodirre e makko omo hollita tigui noon omo tentina ɗum ko gonga ko joguiɗo caɗele e golle makko saabu noon sikkuɗeɓe wonde omo ko ballowo mawɗo leydi ndi walla won mottiɓe makko gam noon o yandina omo ganduɗa woni Sonko walla haɓade mo o wiide makko noon ɗum wona golle makko konko golle makko watta ko rewɓe noon o wallata kala debbo joguiɗo caɗele kadi mo daro hen darde tidde o tentini tigui noon lebbi jeetati neni o yoɓaka noon ko ganduɗa ko woni salaire makko konko ni mo hontile men tigui noon o saaha ni o wonani e nder leydi Sénégal omonto caggal leydi Sénégal e dañde malore e kala e saaha noon ha to réseaux sociaux ji kala nayi Sénégal naɓe na tentina toon kono hulto noon koye mumen no feewi o innitto ko habban lam noon ko Sénégal naji guuro to ganduɗa to woni to caggal leydi woni Italie konko habban lam noon o hollitama tigui noon omo jeeya e ɓurɗo yeɓede e ko ganduɗa ko konko woni ni ɓurɗo yeɓede e windere nde kala woni monde o caggal noon 142 millions followers ɗe o rendini konko habban lam o dattima ni américaine oɗo mo ganduɗa woni Charles ɗum noon konko habban lam noon ko Sénégal naji gonɗo to ganduɗa to wonto Italie jartoɗe duuɓi nogas e ɗiɗi ɗum foof noon arde makko ko saga nde ganduɗa noon o riwanoma e golle makko lewru mars 2020 omo fijono ko ganduɗa ko woni TikTok makko e kala saaha omo waɗa vidéo ji noon ɗin vidéo hande ha woni marqué rendo ngo kala e windere nde kala hande ho jeeya emo ganduɗa noon konko ɓuuri wawde wadde suivre e windere nde kala
jokken people aji men jahanto to ganda to wonto ciaggal di ƴeewo yen to ganda to wonto Côte d'Ivoire ko yewte to ɗon subaka kikire jamma e ñalawma o saaha wondi hakkude Sérédié capitaine équipe nationale mo Côte d'Ivoire e mo ganda woni José ko jimowo keptinat toon no feewi ɗum noon ko ciaggal ne ganduɗa noon omo ganda woni Sérédié invité noma e weekend oɗo en wawi wiide samedi 24 juin oɗo émission live weekend konko noon Sérédié o namda hakkude makko e debbo makko mo ganduɗa o sahaɓe gandani woni Aline o holliti tigui noon ɓe dañi ɓe joyo kono o saaha ɓe gondani kono noon ɓe namdimomo kadi hakkude makko e mo ganduɗa woni José omo tentina tigui noon ko rumeur aji kaltanoɗe e ko wiyatano hakkude mabɓe ko foof ɗum no woni saabu noon konkoye José ɓe dañi ɓiɓɓe ɗiɗo ko wattidi ko tigui noon ko lewru ndu ɓennude tigui o mo ganduɗa woni le 20 lewru ɓennude nden tigui José ni hepti saabi e caggal oɗon émission cikkumi ko ganduɗa ko woni réseaux ji kala ɓe kokkani José jaam nde tawno noon aɓe mbaɗa mo critiqué bang yo bang aɓe ñingamo kono kadi wiide ko konko tigui bonni hakkude noon Aline e omo ganduɗa woni Sérédié mo ganduɗa noon ko resdiɓe yindirɓe dañdi ɓiɓɓe joyo o waɗi brisé ko ganduɗa ko woni management ɓe konko noon omo ganduɗa woni José jimowo keptinato Côte d'Ivoire noon saabi tigui o yeehi to page makko Facebook gam yafnade ko ganduɗa ko woni fansuji makko nation makko e communauté makko kala e wiide ɓeɓe noon l'heure est humain mais pardon et divine konko tigui holliti ɗum konko José e wiide makko noon ko jumɗo to andi ko jumɗo kono noon o rewi tan ko ganduɗa ko woni beelam fittandu makko saabu noon ko neɗɗo mo ganduɗa on foti tottude exemple rendo ngo kala kono ala ko wawi hen nde tawno ko neɗɗo tan ɗum noon o yafnima jinnaɓe makko Côte d'Ivoire naɓe kala e kuuɓal ha tenti noon o mo ganduɗa woni joom suudu Sérédié mo ganduɗa o saaha ummima galle makko noon gam noon namdare ko ganduɗa ko divorce hakkude makko e Sérédié konko noon José omo hollita wonde yo Aline yaafa mo so wona ɗum tan etane tawno wona no fandare makko bonnude hakkude mabɓe kono ko yidde makko tigui o rewi Ibrahima Thiombane ko ɗum wonno hande kam min nendinnoman e people aji men people aji hande riwi ha to gandata woni to Côte d'Ivoire hen jeeya te min gaddam noon people aji e leyɗele goɗɗe so wiri jomiraɗo kala ko ganke haala ka en ñaguimo yafuya wona no fandarde wonno ko weltide moon min tatamo rendez-vous ko ɓoyata so wiɗi jomiraɗo on jarama